محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد مم يدي الله نيوك أحمد. السلام عليكم بندرابي جولبه تندابي غوندام ها جoni no kewno mi wiidi ni en jubbudo hunde en gurdam Daoud Saydou Dia. Kanko Daoud Saydou Dia o yi aduna ko hitande ujunere e temedde jeenayi e capande joyi e jeenayi to Néré Mauritanie ko ɗo e wuro men teddungo Madina Gounass legal ni wiye Néré ko ɗo hoɗi. Kanko Daoud Saydou Dia o adi witto makko gadano koye ceerno Ibrahima Ba to Aynimadi Ɓundu ko oɗo o adi witto makko gadano nde ɗum ɓenni e on saha o yehi to wiyete Guinée Bissau ngam tawoyde toon ceerno Mouhtar onne o gollodiri e muɗum ko heewi e on saha nde ummi toon o arti e hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo ko ɗon o fuɗɗi wadde tarikh ceerno men ceerno Seydil Hadji Mamadou Saïd Ba. Ni woni kanko Daoud Saydou Dia nde o ummi e wadde tarikh koto ceerno Ibrahima Ba toon o heɓi haqiqa tigi tigi taarikh o haw wawi yenanede taarikh o hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo. Ni woni e onon beetawe ko ñalawma altine wonno ɗon ɗo galle ceerno meɗen ceerno Amadou Tidjani Ba radiyallahu taala anhu ko ɗon e oɗo beetawe altine o ari sakkitinade e yimde taarikh o e yeeso ceerno. Ni woni kanko Daoud Saydou Dia omo joguino e ndeɗo yimre nde ɓenni ɗo joni nde Ifra Dia jangti nde o yimi nde omo ronkuno jogade haqiqa kanko Daoud Saydou Dia beele Seydi El Hadji Mouhamadou Saïdou beele kanko e nder tarikh makko he beele o heɓino duuɓi capanɗe jeeɗiɗi o andi kam kanko Daoud Saydou Dia ceerno El Hadji Mouhamadou Saïdou heeɓi duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e joni noon ni woni o manki yennede beele ceerno meɗen El Hadji Mamadou Saïdou Ba beele o yettima duuɓi capanɗe jeetati walla ala nde o yimi yimre nde ha o yetti ɗon o wi ceerno meɗen komi cagguɗo mboɗo yiɗi saggitede. Ni woni kanko ceerno kanko Daoud Saydou Dia o ƴetti yimre nde o haali nde o yimi nde ha e duuɓi capanɗe jeeɗiɗi o dari ceerno men radiyallahu taala anhu ɓe wimo wat e duuɓi capanɗe jeetati hitande ko ɗum woni ko yaari. Ni woni o jokki yimre nde e welede Allah ha yimre nde joofi ceerno welti hen no feewi teskimo hen no feewi ko nden ceerno waɗimo ɓudbu waɗimo no wiyete waɗimo muqaddame oɗon ñalawma koye oɗon ñalawma guila nden ha joni kanko Daoud Saydou Dia o jooɗaki koye ɗanngal l'islam tan o woni yaade e gure gure ɓundu ha ferlo ha ñaan ha ala ɓoof ɗo heddi wadde wona enen kalante hoɗi Daoud Saydou Dia ko gorko Karay Siré bawɗo yidde bawɗo kadi ko waɗata ko jiɗɗo kadi ko waɗata ko jiɗɗo ɗemgal muɗum neniwal. ɗum noon en duwontomo tan Daoud Saydou Dia ko gorko darinoɗo hande so oɗo ñalawma hande addama ɗo e ndaw ko haani ndaw ko foti ndaw ko yooɗi ndaw ko feewi ndaw ko handi hen. So ɗum ɓenni kanko Daoud Saydou Dia omo hewno ha joni omo hewno e wiide omo hewno ha joni kadi hirjinde yimɓeɓe nde ɓe mbattata hakkillaji mabɓe e jangde Pulaar nde. Alhamdulillah rabbil alamina ɗo e ngal ɗo leegal so tawi en ji Pulaar o dilliɗo o wawi naftorede ko Allah e nelaɗo muɗum Allah e ballal Daoud Saydou Dia o waɗi hen ƴiƴam makko kayeji makko bikuji makko dendagal fofof o wi onon kay ko jangge tan so Allah yettini ko jinmi ko mami watta ko ina mantini ɗo e galle he min e mon min denda ɗum e moɗon. ɗum noon ko yettere Allah mataw ko mbiyata ko neɗɗo ne fewja Allah ne firta mataw Allah haajani tawtorede mo oɗo ñalawma kono oɗo ñalawma ene wonno yaani makko e himme makko e fayidagal makko foof ene wonno e nder haqqille makko e ɓernde makko. So ɗum ɓenni ko duwanademo tan yo Allah ɓumno ƴiye makko Allah waɗanamo toon foftere saabu barke Allah ni sallallahu alaihi wasallam. Daoud Saydou Dia ko gorko Karay Siré. ɗum noon bandiraɓe mbasa junani no fewi haala Pulaar mbiye so haala juuti ñawat
assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. En calmini bandiraɓe julɓe ɓe fof. En gardini calminali ceerno Jalaluddin Mahmoud jooɗiɗo ɗo. Eɗen beltoro kadi rendude makko ɗeɗo jondele tawi kadi haalte ko gandal kanko e sete mo ardi o woni kaw Cheikh Tidiane Diallo gowɗo wiide mo hetto gando paama. En calmini leegal ngal fof. En gardini e calminal ɗi hono almami jama leegal ngal ceerno Alassane Ba e dendagal leegal ngal fof. En calmini délégué de quartier o jooɗaniɗo mairie o. En calmini duɗal yiɗɓe Daouda Seydou Dia jaatigueɓe jonde nde. En calmini duɗe ɗe fof. En calmini bandiraɓe tawtoraɓe fof. En ñaaguima yaafuya no feewi nde guet noddi en nde ndeɓi hulde seeɗa mi hewani hulde micro kono mboɗo huuli lombade ɗo gaynuɓe ɗo joni haalde ɓe te kadi ko ceerno Jalal jogori e jokkori yewtere nde tellement pular moɓe kaali ɗo no way sellude no way ɗiggude no way welde ni mbiɗa ronka andude holto puɗɗortomi ni sa renaki alhamdulillah rabbil alamin koko yettirte Allah sa renaki a rewat wonde jangguinowo tan ha janggoɓe dattoma ɓe birtoma to woɗɗi saabu koɓe mbaɗi ɗo ko no way mawnude e labtude e welde weeɓani arde hono majjum walla ɓeydude hen hunde ɓe jarama feewi yo Allah yommoƴƴere yo Allah sellin doole mataw koye yamirore gomo jangde e toɓɓe tati ɓe mbi yen joofo saaha o rokkata yajnade toɓɓere wotere nde toɓɓere wotere nde ko haaldude e jinnaɓe janggoɓe ɓe en mbiyata sukaɓe saabu en nani ɗo hewɓe jangguɓe ɗo ko mawɓe wadde ɓen ko mawɓe kañumen ni ko jinnaɓe kono noon en mbawi wiide ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen ɓe mbaynoto kañumen goni responsable mabɓe faade e duɗe ɗe gomo ene yamiri nde jewtanten walla jewtitere jinnaɓe e seeɗa eɗen gandi darde mabɓe ene tiiɗi yidde mabɓe ene mawni ngam famdeɓe wonde ɗum ɗo ko yamirore ceerno famdeɓe nafoore wonde hen nde famdeɓe kadi ko ɗemgal men jangguete en kaali joni dakamme walla belamma ko dañete ɗemgal he ko feeñi ɗo hay joni e oɗo beetawe ko en paami wonde ɗemgal ngal ene loowi ko heewi jinnaɓe noon famde ɗum addaniɓe hirjinde ɓesguji mabɓe e darade e darodade e ɓesguji mabɓe ngam ɓe mbawa arde duɗe he ɓe mbawa janggude walla ngal ɗon pellital amin jiiɗi ha hande haaldude e jinnaɓe ɓe nde ɓe ɓeydata darde gonga eɓe daari gonga eɓe tinni gonga eɓe pelliti gonga eɓe jaaɓi eɓe gonɗini nafoore jangde nde kono ñande foof eɗen jiiya hen koɓe mbiyata cakkude ñihlata defowo ha ko ɗum saabi no ɓeydori fo ɓeyden darde no ɓeydori fo ɓeyden tinnare no ɓeydori fo ɓeyden wallude ɓesguji men ɗi e dusdeɓe ngam faade e jangde he en ɓaggor tan e ko nanten anduɓe ɓe e mbiɗen ko nelal goomu o daraniɓe jangde nde e ballal ceerno Mamadou Jalaluddin Ba e ɗowgo mum e ballitgol mum e pindingol mum e ƴoccingol mum ɓe jambareɓe tiɗɓe heppoɓe ko takkosan yonata ngam dogande duɗe ɗe kamɓe jangguinoɓe ɓe nelde en faade e jinnaɓe ɓe eɓe jettaɓe eɓe jarnaɓe darde nde ɓe daari nde ene tiiɗi ene yooɗi ene holliri wonde ɓesguji mabɓe ɗi no gardata e duɗe he guila e arde e waktu ha e addorde kaɓirɗe jangguirteɗe ɗe ha e softande jangde nde yamirede wellitede ngam jangde nde kono noon en jiiɗo enen koye men e beetawe hande koɓe mbiyata ko cakkude ñihlata defo kala nde refta kala nde dilla kala nde jiiɗe jiiya
manam towendi walla ngari walla belamma walla faamu mawɗo e jangde he wadde eɗen eero jinnaɓe ɓe enen fof nde tawtodirten ha mbawen dusde ɓeɗo soɓe jettima to faya to ma en jii ko mawni ma en jii ko garɗi ma en jii ko yooɗi eɗen gandi noon wiyama eɗen nana seereɓe men kaala e kala saaha wonde goto fof ko gaynako kala jinnaɗo ko gaynako koko ayninana ɓesgu mum wadde gaynako no gandirɗen ɓaɗe ko ngol konngol ngam paamen gaynako ko ɓuri mawnude e darde mum ko ɓuri sembude e darde gaynako ko addi ko fof ko wadde feere ha ko aynata ko wawa dañde durgol moƴƴol wawa dañde durgol moƴƴol saabu hayɗen nana heɗɓe oto banggue ɓe ene mbiya jangde ko ñamri hakkille so tawi haqqille o heyɗi o ɗenkiɗat o jogota ko pinal o jogota ko faamu o jogota ko ɗowgo ɗowowo neɗɗo gila to diine makko hay ko heddi ko wadde wodani gaynowo ko wadde feere ko aynata ko no dañiri durgol moƴƴol gueɗel ɗimmel ngel kisal jawdi ndi holno hissirta holko hisnata holko janngowo yoɓoto ha wawa hebde sembe e kisal e ko janggata ko tawa e hunde ɓoccitaki to dursitogol to deftogol to golle galle e ko nandi hen caggal ɗum ko wadde feere cellal jawdi ndi cellal jawdi ndi noon ko wadde feere ko daña ko no fandiri gandal ngal ko jangga hen l'islam ko gollire ko jangga hen tijaniya ko no nanirɗen ɗo joni anduɓe tarik chanam tijani no kaalir ɗum ni no way labtude ni ndola ɗum nguura ɗum tabitina ɗum ɗum ñaaguiɗen jinnaɓe ɓe e goomu jangde e nelal mum caggal ɗum ko ɓeydade ha hande tengtinande en e ɓeydade famnude en ko pamɗen fandare ceerno e jangde nde feeñi hen seeɗa ni eɗen gandi ceerno Jalaluddin Ba jamma e ñalawma subaka kikiɗe kanko e wallidi makko ko e nden yamirode tan wona so windude defte so satade so fulde so mulde so janginde so heblude so rewidade en e kala saha eɗen gandi ɗum famɗa en ko fandare ceerno nde foti noon mawnude jangiren ɗemgal ngal diine o jangiren ɗemgal ngal sunna o jangiren ɗemgal ngal gueɗe dental ngal feeñi ɗo la preuve ko haalaɗo ko fof ko diine kono fof jangga koye ɗemgal he wadde fadare nde ne mawni ha ende diwti jangude ɗemgal ɗum waɗi enen jangueten ko ɗemgal e goɗɗum jangueten ko pular e goɗɗum ɗum woni diine o ɗum ɓuuri mawnude ɗum ɓuuri sembude ɗum ɓuuri yaajje kadi pour ɓeydade famde e kala saaha saabu kala ko neɗɗo ne waɗa yo jogo fandare o jogo to o fayi e holko o yiɗi e holko o yiɗata holto o fada ko ɗum woni ɗon padeɗen e fandare ceerno nde e nder hen ha hande e nder fandare ceerno nde jaafoɗon e nder fandare ceerno nde kadi janngude hen gueɗe dental ngal hande gonɗen koye monde communication en jii tiktok o min mbiɗa haawe hen saahaji mi daara tiktok walla mi daara estati neɗɗo taw ko madinnajo taw ala ko waɗirta animé so wona musique hay sinno noon musique o ko pular enen en jeeya ɗum sa tengti noon enen janggoɓe e ɗeɗo duɗe ɗe ndentoɗen goto e men naata tiktok compte mum taw waɗirta animé compte mum ko musique aɗa jogui ceerno Amadou Ndiaye nen ɗo peren Fouta lillahi ha jettoɗen to serenɓe hoolaɓe Mbour e Gounas aɗa jogui bismillillahi nen ɗo ko poɗɗen farnorade emin jeeɓa tiktok o min ndewidi hay wayloɓe inde mumen ɓe emin gandi ɗumen hayɓe kutorta ko inde mumen deftere nde kamɓe fof miɗen gandi inde mumen ene yooɗi e men peñiren parnorɗen ko jangueten ko tindinteɗen ko gandiren saabu ene rewida pular wiyata koɗon e daara enen daare enen ken hoɓɓe e nder réseau sociaux eɗen daare eɗen daara te ko yitere daareteɗen nde nden yitere ɓuuri yaajde e yitere nde darten nde saabu fonno enen sen naati tiktok poɗɗen ko awtade sen naati e facebook sen naati e réseau sociaux ko awtade ko eɗen ballitoro joni yeru ɓe kaaliɗo haala ndefu nde min mbaɗata ɗeɗo bindande nde min naati koye e tufɗe jangguinoje ko faati e ndefu
kono son teskimo haalɗo ko toɓɓe 9 toɓɓe 9 ɗe min guitti toon ko toɓɓe 5 mbeɗa wowide hay ɓe jangginan meccal ɓe sa janggi meccal a gayni ala ko mbaɗɗa créé a famani ko jangguɗa ko an ka photocopie métre ma ka photocopie sa waɗani créé hay hunde a waɗani ɗum waɗi min ɓeydi hen gueɗe 4 son teskima kulol Allah nden toon son teskima yidde hunde nden toon ɗum wona TikTok min ƴetti ɗum ne wat noon nelaɗo sallah sallam wi kala ɗo jiiɗa konngol moƴƴol hayso kefere haali ɗum ko jeyal ma ko majjere ma wadde hen sahaji aɗa yaaha bittoya ko moƴƴi e maɓɓe ko gadda ga kono taftoɗa ɗum ha ummodira e nder rendo ma ko ɗum foti wonde e meɗen enen ko awtade e nder TikTok kono wona hollirde toon goɗɗum teskoɗen hen no feewi woni holɗum wadde feere janggen gueɗe dental ngal paamen ɗum gueɗel gonguel ngel janggen ɓamtare hande alhamdulillahi rabbil alamin komin puɗɗiɗo bindande mecce go dowrowal min tawi rewɓe hewɓe nden toon sa fecci dowrowal feccere nde ko haralleɓe to banggue mecce feccere nde ɓe morat ɓe puuɗat ɓe cañat ñootat kono sa ƴeewi koɓe ponno dañde ko ko heewi soɓe ƴoogi ɓe juppata ko e ceŋalal kala ko heewi koɓe ƴooga ɓe juppata ko e ceŋalal saabu ala bawɗo wiidemo ɗo min morol mi heeɓi hen naggam walla mi waɗi hen naggam kono arde ni noon yarata par ce que ala juɓɓudi ɗum fonno wonde darde men enen wawɓe windude ɓe holno mbatta ha morol ma ngol yuɓɓa ngol ombodira eko jeeyeten ko keɓa hen daña hen baraji kono ƴellitoɗa hen mbaɗa hen hebloji jogɗa hen karallagal jogɗa hen juɓɓudi ko noon puuɗo o ko noon defowo o ndefu kam jaafoɗon ñande min puɗɗi windande nde ko ma hoorejo usti ma rufe am ndiyam seeɗa yomi ustu seeɗa mbimi en defani en deforat saabu chef cuisinier goto ne wiye Ali Baba ko Sénégal naajo o janggi duuɓi sappo to leydi Amérique to ko faati e ndefu ko gorko o wi kala womre nde nokkuɗa e maaro ende haara aade walla kala womre nde nokkuɗa e gawri walla foñño walla ñebbe ko salsal ɓe jiiɗi ko ene so gollama ene haara aade te noon hen sahaji min jii joni ko ɓuuri hewde yahoɓe guese ɓe oɗon gandi ɓe doƴat galleji ɗi law kono hewɓe hen koye maygaji he kastoto ɓe mbiyata ko guese ɓe paayi law kono ɓe ƴaŋoro maygaji ɗi ɓe kasto ha ɓe mbawa yaade soɓe mbawi mbawa remde ɓe mbawa soñde ɓe mbatte hen haqqillaji holko hatta mbaɗon organisé en mbi e nder toɓɓe ndefu he fuɗɗade e waktu gasde e waktu woni himme o respectude ndefu ngu wadde feere ko defete ko tawa ene ɓeyda cellal yimɓe ɓe mi yii defowo goto huccite am o wi an no mbaɗa ɗo ni somi welama somi defanima hitande aɗa wawi artude e mesure mo jimmi o tawa fooƴani tawa artani ɗo gonnoɗa ɗo yimɓe tara koɓe suɓeteɓe e nder rendo defanomo ñaama dognonomo oto e docteur pingomo ɓeɗo wat feere cuɓoɗaɓe e nder gurdam ma so wona ɗum tan a anda ko gurɗa wadde tinnoɗen janggen mecce ɗe alhamdulillahi rabbil alamin kadi koko duwade jaaba ɗon jawranmi ceerno radiallahu taala anhu ceerno men ne wowi siftirɗen guila 1962 o wi ɓame on dañi fof nen ɗo jooɗi enen jangoɓe ɓe noon e jinnaɓe men e jangguinoɓe enen fof tinnoɗen beele jangde nde ɓuura ɗo yaajde nde ɓuura ɗo ñiibde nde ɓuura ɗo tabidde taw kadi enen no gollirten ni taw wayani no golliroɓe ɓe janggani ɓe ni sen mbaɗi noon en dañat hen ɓeydare en dañat hen baraji kono ma en pottu heddiɓe e nadde e jangde nde kono so tawi en jalti duɗal e garti galleji he oyemo janggani o no salligorto ni noon calligortoɗa no juulirta noon juulirta no defirta ni noon defirta kala no waɗirta e meccal makko noon mbaɗirta ko jammuɗa ko ɗum yettakima alay saago jangde nde wooda ko ɗum feeñi mbaɗa créé ko heewi mbaɗen créé e ndefuji he kodde ñebbe nan ɗon hewɓe mbawa defde ɗum yarigoga nan ɗon hewɓe mbawa defde ɗum ɗo eko way noon cekkitortomi ko duɗal dowrowal min mbaɗi ɓeeto fonnoɓe yaade toon ɓe e nder temedere foof e nder temedere ko fonno yaade dowrowal ko capannayyi yeehi toon 40% mi anda holto capan jeegom ɓe goni beele koɓe heddiɓe e duɗe he beele koɓe heddiɓe e leeɗe he te dowrowal waɗana ko sababude meɗen jehen jokken dowrowal ko yaaɓe toon ɓe
ɓe kolliriɗo joni joni on jii ɓe kaaliɗo celluka ɗemgal ngal ɓe kaloriɗo ndefu fannuji goɗɗi nen toon jangge no jangguirton diine o ni eɓe jangga toon diine o alhamdulillahi rabbil alamin ɓe dañi chance ceerno men ceerno Jalaluddin Ba woni toon mawɗo jangguinoɓe o ɓe dañi e makko bindande tati taw eɗen gandi kala nde o dañi yaajene kadi ko jokkonowoɓe ɗon tan ene jaari yaade dowrowal ɗon tan ene jaari yaade dowrowal ko wona ɗum ko en nani celluka haalaka ɗo joni ka hiisa nen toon mi meeɗi nande yurmede Allah wone jinnaɗo men Baba Amadou Gollo Baba Gollel o wi gandal ko hiisa laabi tati mo haalna kam gandal ko hiisa bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh wa aleykum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuh mi tawi jinnaɓe men wonɓe ɗo bandiraɓe men wonɓe ɗo musidɓe wonɓe ɗo wonɓe reɓe fof en calmini e juurima min jogui wettare mawde no fewi no fewi no fewi e arde ko ardi fof e ngal ɗo leegal a ganduɗa ne jeeyi keeridi e nder Madina Gounass leegal neere leegal rumde ɗe tan ɗiɗi dañi innirede nokkuji e nder Fuuta nokkuji meɗen ko heddi ko fof a yitaɗo inde leegal gongal ɓuuri wongo nder Fuuta sona neere e rumde ɗum nde wonko firti sa wi neere a haalta tinade ma seydi tarik mum mbasa haalde neere neere noon so wiyama rumde haalde sabu rumde kañumne to banggue nene makko ko hen jeeya ɗum waɗi ɗeɗe ɗiɗi jogui keeridi no fewi e nder wuure kono keeridi wondi ndi e yiyande yonde wonde nde addude ñalawma hande o e oɗo galle ɗum ne jogii ko firti no fewi no fewi no fewi kadi ne jogii ko hemat no fewi nder ɓernde wonko wiyata ko heewi eyyi kono weltare wonde nde kadi mi ɓooyi taweede yimɓe en defto kono no jiirumi hannde ni ene yewti no fewi kadi ene holla hunde nde woni koye yaarude yeeso ko ni noon nafata yimɓe yahooɓe taw sahaa fof ne jiiya yaade mumen ɓeyde yaarude yeeso ɗum waɗi ko yettirte Allah no fewi en mbawa junnade noon nde wonno hankkadi mi anndi kala hamɓe jiiɗi samnude booli ɗi hankkadi ɗum waɗi en mbawi junnade yettere he haɗa ɓe wiide an deƴƴo a heewi haala ɓe jaafo seeɗa tan eyi yettere Allah no fewi no fewi jam towgal emin jetti darde moɗon sabu ko fuɗɗi hollirede ɗo ko ne janggine métier ne janggine ko towi ɗemgal he guila e celluka ha ko nandi hen gadda ɓooyi ko fonno daraɗo sabu janggoɓe ko heewi wuure he hannde janggoɓe ɓe kam ne wayno ɓe diwti less ɗe ɓe poti ɓe kaandi e duɗɗitoɓe ngal fotino wonde duɗe kewɗe ni kono noon no gardiɗo o wiiri ni mawde jankase wonde fonno arde ko so temtere wonno capanɗe ɓe tan gaari eyyi ɗum ne sottinani no fewi waɗi ɗum ne wiya mataw wonko foti hirtinede hen wonko foti siftinede hen sabu neɗɗo si ha wawi bindol hankkadi ɗon foti ɗon o wiya wawi janggude nden yimɓe jangganno pulaar jangganno ha mbawa windude tan ɗon sohluno gasi kono ene wona ɗum gonno koye janggirde pulaar enen ene ma jangga ha wawa windude wonde fuɗɗi janggude hankkadi jangguet hen gande diine men jangguet hen gurdam men neɗɗo ko diine e gurdam ɗumen jogui gurdam makko ɗam foof on sohli hen no wuurda ha wawa yarude yeeso kono diine makko o ko on addi mum ɗum waɗi on ɓuuri jogade haaji wadde sen keeɓi andude e nder janggueten ko diine men e aduna men ɗum taw on ko yiite e ɗon noon eɗen mbiya neɗɗo ñande fof ne ƴeewa holno yarirta yeeso ñande fof omo ƴeewa holno yarirta yeeso performance woni ɓurɗo labede e nder golle muɗum
on ɗon noon jahowo ɗum ɗon yaadu sikki ala o yahata omo yeccito o yahata ko yaadu foccindu yaadu yaaruru yeeso e so tawi en jiiɗi famnu seeɗa yaade en yeccito ko wonde joomum ne yaha e laawol kono yahani gootol ne heewi ceeɗi ceeɗi mi wiyata yettata ko de kono ma ko yettoyaaki kono so yaha gootol ma aɗa focci laawol ma ne gasa an ka jawo yettoyaade so Allah haadi jiɗɗen wiide ko enen dartor ɓamtade dartorɓe gandal dartorɓe ngaru kala mbaɗa dartude sama dartata waɗ ɗum haaju ma ay yaaroɓe yeeso ɓe ɓenne gandi gueɗe tardinoje ɗe e gueɗe balloje ɓe ɗe saa fof ko tardinte ko kamɓe mbaɗa feere ɗum tarda e mabɓe ɓe mbasa yaadude hen aɗimmo hande subaka ñalla ñallal kurgal sa joɗima jamma ƴeewi koko mbaɗɗa e ñalawma hay tawa fayda e hunde waɗa sona ƴeewi tiktok walla nadde réseau société sabu sa keesi a naati tan gasi eɓe gandi peeje ɗe mbaɗata kamɓe ɓe ƴetta ñalawma o foof ta haydara a nafiyani hoorema mabɓe tan gonɗa kamɓe tan naftorima woto sikku ko mbatten koɓe mbattuɗo ko bolle puyɗe ala ko ha heeɓe dañata hen kamɓe hayan sa udditi compte ma hannde aɗa so rewi laawol a heeɓi yeeɓoɓe tan ma mbatti ƴefdema holko saabi ɗum a sikku ala ko keeɓen ha heewi ma keeɓa ha heewde kuma hen seeɗa walla ɓe ko golle kamɓe sa naati tan halis ma nani yaha sabu ko ka coɗɗo donne a rokkam pour mbaɗa rokkudema aɗa yeeɓa hen ma dokkaɓe halis tuma on ɓe halis ɓe cohli waɗi kala gaɗo naaɗo sa naati tan ɓe dokkata ko jiɗɗa ko potta yidde ko ɓe gaddanta ha heewa sa yiɗa guel ɗon ma e guelɗa sa ko jiɗɗa ko ma jeeɓa ñalawma o gasata waɗana haydara il faut jomum andira noon ganda an ka gonɗo e ƴeewede an daarte fandare mabɓe kadi wona wotere kamɓe won hen fandare mumen yo keɓ kalis ma tan ɓenne camori ɓen kam ko ɓowti tan ne ƴeewata tongi ne ña ciiɓo ma ha laaɓa heccuma ɗo kono ɓuuri hulɓinade woɓɓe ɓen toon ɓen jiiɗe ma ko wata nafa hoorema wata nafa hoorema saka nafa bande sa poɗɗa nafde o sabu neɗɗo janggat anda naftoro sa poɗɗa janggoyde o noon ɗo kolluma gueɗe naata hen kissa kayita janggoyde walla neɗɗo golla naftoro sa poɗɗa gollo kolluma gueɗe naata hen kayita golloyde mbasaɗen dañata hen ko masalan firti ko saaha ma o foof ma ko hen sa ɓamto ko hen saɗa moƴƴa ko hen saɗa golla ko hen saɗa jangga ko hen saaha ma mo joguiɗa ko on tan joguiɗa on saaha noon ko on ɓe jiiɗi heɓde kamɓen ɓe ƴetta ɗum e ma wona an a ala haydara nafoore e banggue ma kamɓe tan naftorima ɗum waɗi noon joomum watta hakkille no feewi ko jiiɗa fof pilma ko jiiɗa fof jeeɓa a joga nafoore ma hay batte alay saago téléphone jiɗɗinama hen saabi gandinama aɗa jogui haaju e hoorema ya won baɗowo wota won baɗirteɗo eto wonde baɗowo ta wona baɗirteɗo a téléphone tan joguiɗa aɗa waɗire ko jiiɗa fof ene filme jiiɗa aɗa waɗa fof filma aɗa haydara waɗani ko jiiɗa filma fof jeeɓa haydara waɗani hakkude yebde tan e filmude ko waɗa mbaɗata a rokka yimɓe an hokko mbatta an e gurdam ma ittani haydara ɗum waɗi il faut aɗa so ɗon neɗɗo fof ƴewtoɗon hoore mum anda no yaadata e gueɗe he ɓuuri huɓinade hen foof kadi hen saahi sa naati a yettan gueɗe ɗe ganduɗa ɗe wona ko ma ha sinna banggue diine ni neɗɗagal tan en saali neɗɗo waya noon kono noon ɓe gadda sifa mo ganduɗa sifa so tawino a ɓurani wakkilade a yooɗete ɗum kisa ha mbatta ñimtinde ɗum garamma ñimtinde hunde nde ganduɗa nde an a yiiɗa yiirede nde a yiiɗa andirede nde addata haɗe mbedde he mbaɗa ɗum ala ma jaha nder suudu mbaɗoya ɗum toon kono noon hulɓini hen mbaɗa nder suudu ha gasa jalta adda fof e yiiyat mbaɗa medde ɗo ɓuuri sahi ɗo min tan jiyata kono sahi adda fof e yeeɓi mi wawi yadda tawi ceeta hande suudu mum e ƴeeɓa ɗum toon ko dañɗa hen ɗum waɗi alay so neɗɗo micco no fewi kala mbatten miccoɗe woto neɗɗo juulɗo surtout jangguɗo woto wano keefeero walla mo janggani
kefere en ji ala ko andu waɗi ala ko hirsi waɗi ala ko ɗum waɗi ceerno ɗo wino hasɓe les koyen en sicca kefere hasɓe les koyen en sicca kañum wiwaɗani ala ko yooɗi hen ala ko nurɗi hen ala ko fayidini hen waɗa julɗo to nande ɗum ɗo enen so neɗɗagal meɗen diine meɗen fayidagal meɗen hay neɗɗo koko nder golle makko he ko hen o ñaawete so yiye madina ene moƴƴi ene feewi ene yooɗi ene wayni ene waɗi fayida madina e mbayi noon kamɓe jooɗi moƴƴi teeyi jogii hakkillaji wiye madina ɗi fayida so en gonti balle kuyɗel en batti wadde ko amdo kam en batti yaade du yahani fewani holto wiyete madina waɗata batte noon tan wiyete sabu ɗum mbaɗa fof no madina siforte nden fayida ɗo ko fof yo Allah taji ɗo sari moƴƴere yo ceerno en moƴƴere khalifa a ruttude hannde ɓe ɓoyna en e less beeli maɓɓe koɓe sutori Allah mawɗo mballo en en on sutorni Allah ke naftorade ɗum adna e rahata kala gonɗo heen noon Allah suurat ɗum hulɓini ko jaltuɗe heen jaltuɗe hoore mum e ndeer on sutori yallah dandu en heen noon ɗum waɗi noon en ñaago Allah enen fof yo Allah heddi en e ndeer en reena en heen wurna en heen wara en heen fayida Allah okki hen Allah ke yiide on fayida mbawi naftorade fayida o koto gonen e nder maayo ɗen maayo ɗon yallah ko wonde nder maayo ɗen maayo ɗon ɗo to yimɓe fof garat dartude barke ne gimmo bange bange darta he garto ñaago duwaw darta barke ha joni kumtoɓe jaaha taw ɗen ɗo gonɗen eɗen mbayno e sirmo ganduɗa eɗen ciice yo Allah dande en on sirmo ɗum waɗi noon enen fof mbatta hakkille ke meɗen ganden no jareten ganden ko jeeheten ɗum woni ko wallata hen e ɓamtare men walla e neɗɗagal men walla e fof meɗen kadi ñaguiɗe Allah ko wuurde jibinen ko wuurata mawnude jibinen ko mawnata ɗum ñaguiɗen Allah so tawi en guuri e barke he enen ɓimmen so gari ka emen guuri e barke he tanda men gara guuri e barke he fof aɗa wuuri e barke he ɗum ɗon heɓorto ko enen ne eɗen golla no maɓɓe golliri noon ni hay sinno seeɗa seeɗa barke o ne ɓeydo e meɗen ɓiɓɓe men so gari dana ɓenne golla ɓiɓmum dana ɓenne golla dana ene yaha ne yaada yeeso kono so en dartino men ɗo golle ɗe en bonni no wawi enen guuri barke mawɓe ɓe so ɓiɓɓe gari dañata ɗin barkeji taw ko enen kadi ɗum waɗi noon yo Allah heɓɓir fof yo Allah won fof yo Allah rew fof ni ene yiɗi no feewi ene himmi no feewi ene fayida no feewi e sikki ala ko heewi hen ko yahata no bolo ko fof wonayi ko yiɗi bonde hay ko yiiɗa mayde naata e jeygol hay ko yiiɗa eɗe woni addaga ne yennene yo ko jasni yo ko bonde hay ko yiiɗa ɗum kono joomum ko homta tan ha naati e kotinani naata e ceeki tawtinani ne hummina ha hawdina nanna he hande humminoɓe ne keewi hawdinoɓe ne keewi ma tinda hakkille ma mbasa hawdinede mbasa hummинede yalno yo Allah o jallo e jaafo Allah jarama on jarama allahumma salli ala sayyidina wa ala alihi wa sallam bismi ilahi ko inde joomam puɗɗimi yimram bun seydou diine juuley mouhammad ɓurnaɗo winder hodnaru tagira jam lasli diine almude wallam hakkille rokkam timpinde yimram bun seydou diine war tampu jilaw jogo fimde jeeɗeɗa jogaɗo jarɗa de siraju diine maloto beldam e wasuji zamzam e ka haala ceernam nder jawte diine ardi ko mbeɗe wiya e sifa umro ceernam mouhammad seyidun siraju diine dokkaɗo timmal kal elmu gandal l'islamu joyi calɗi aɗa hubni diine kotanere gewuɗa gurel e gangel fof maɓɓe fof ma ko diine to yirlaɓe peeƴa e nder reedu fuuta garɗa e kolta gam rewde diine ayi ɓurɗo windere guila fuuta guijulon ko den ɓernana yennana a resnama diine o yehi wakka wangi o juuri mouhammadou ɓurnaɗo diine guila ceerno hamme joom lasli gandal o haaline ceernam ene laaɓi diine almu seeɗen ɓe bindi almuɓe ɓe bindi
mbari defte mbindi almuɓe jangi joom lampadine waliyaɓe kawri aɗa laaɓi dokkal koto Allah joomen woni jobdi jiine alomti Muhammadu bi bajja Aminata gafsayte Tijani ɓurɗaɗo diine ko Qur'ana ɓalabiɗa herseje annabi dokkaɗo sayfiw silama diine en jarama komi perɗo mo wona penɗo mo usimi komi pelɗo mino mi jaccani komino woni dayɗo addimi komi payɗo mi andi komi mayɗo so tawde mi tubani min koɗi koye ladde min ganda badde ko ɗo deyi sadi dadde ɗo humpitoɓe ɓaani min ganda sunna ko farla mbeɗe dunna ndekete yo mbeɗe sunna horam mi tintani mbeɗe taƴa ɗo enɗam mboɗo tikana bandam mboɗo lora ɓinenam nimsami meɗani elle komi ngari meccundi ha haari andi hawa moni ndaari hay canɗo hisani ko niide min mbano ko ɓolɗuɓe min jaano ko ɗo dey min paano ɗo jiituɗo jumani oɗon julday dental oɗon nawday ɓamdal oɗon kalday gandal majjuɗoɓe mani to cukolon ina janga samtorɓe ne jonga bonnoɓe ne jenga e angude cuusani ɗo yimɓe fof ngari ndendi gonga dari fondi ayyata hen pundi to nunduɗo tampani ɗo worɓe dari cuuri ɗo rewɓe curi muuri mo jiiɗa ina wuuri ko bemɗo mo famani ɗo galle howa fecca jillodiral ɗacca to ñayɗo hurum bacca diine mo tun wani ɗo worɓe dari cuuri rewɓe curi muuri mo jiiɗa ina wuuri ko bemɗo mo famani madina gunas ganden ko gonɗen e mum jangen e laabi ɓural nangen no ceerno mo funtani yo en jeɗe ngo fergo to Allah woto en peggo ko ina yaltina hoggo yiɗaɓe ɓe mbaylani Allah jarama on jarama en garat e yimre men Mouhammad Sira Diam o wi ko Mouhammad Sira Diam ya habibam ballo am aduna e lakar fof ko an min jakori nden jimami fof Allah humtata haaju am ceernam duwi fof Allah jaabo lelata ceernam duwi farontima ya lattini fara wonti biir jam jam ne ƴogen yare waliyaɓe Allah denti yittama may ñamama sarifaɓe nangi otoji en juuroma